Haasini suɓii o Fuuta ka men ɗo. E tigi tigi min ko ɓuranin mi ko wota en hawku piiji meɗen ɗin, ko tawruɗen mawɓe meɗen Fuuta kon. Ko en jaɓu jeyde, jaɓen jeyeede. Si tawii woni en jaɓaali jeyde ko men kon, en wi'i en ɗaɓɓoyay ko goɗɗo goo jeyi. Hay si yi'aama e juuɗe meɗen en taway hitta tigi tigi on. Haray ko en jogito ko jeyɗen kon. Allaahu Lanɗo on seekii ka bawgal makko, o neldi en ɗii ɗoo binndi adlam. Haray kañum Ceerno Muhammad Jan Abajada e waaɓe no ɓe wa'i buy Fuuta ɗo, haray ɓee ɗoo wonanii en sabu tigi tigi on yo ɗii ɗoo binndi hewtu Fuuta, fii ko findina en enen Fuuta ka meɗen, en jarnike, en jarniiɓe, en weltanike ɓe. Haray men yaaduno e maɓɓe Maamu, e men waɗno toon teɗema balɗe tati haa nayi ko fewti fii yewtugol ɗii ɗoo binndi. Mi yehii tummbondire mawɗe e nder Fuuta. Mi yehii tummbondire mawɗe e nder Afrik. Kono ko Allaahu Lanɗo tawnimmi Maamu kon, haray ɗum ɗon ko feere ɗum e ngal ɗoo tummbondiral adlam. Haray mo mi yi'i hewtii Maamu seytinii on, ko aaden gooto hombo woni on, on haɓɓitiiɗo janngataa e ɗemngal mu'un, haray ko on yahunoo Maamu, tawi haray o weltaaki, kono ka o iwnoo ton, iwnooɓe ɗon ɓe fow fuɗɗori an min, fewndo ɗoo, meɗen weltori ɗii ɗoo binndi, meɗen hittini, meɗen janngude ɗi, meɗen jannude ɗi geɗalɓe amen ɓen, fii wota ɓe wonu humambinneeɓe Fuuta ka meɗen ɗoo e aduna Allaahu on fow. Ko Allaahu Lanɗo on woni ko neldi en ngal ɗoo ɗemngal wi'eteengal Pulaaku, maa wi'en haali Pular. Haray non, e be vidéoji ko mi waɗi ɗoo kon en direct, mi anndaa ittiri winndanɓe en ɗoo wonndema haray hiɓe weltori ila e hooreeɓe ɓen ka adlam, ɗum woni Ceerno Ibraahiima tigi, woni ko winndani en ɗoo en direct, wonndema ɓe jarnii Labe, battane wakkilaare ko ɓe wakkilanii kon ɗii ɗoo binndi meɗen adlam, ka ɓe woniri ɗon. Haray en jarnii ɓe, en weltanike ɓe. Haray no ɓe annditini ɗum ɗoo ko huunde mawnde, ko huunde hittunde, tawde Allaahu Lanɗo on neldii en ko ittiren humambinneyaagal e meɗen, ɗum woni ɗii ɗoo binndi adlam, haray hittinen fii majji, janngen ɗi, jannen ɗi, haray ceernooɓe meɗen hollii en ɗoo wonndema hiɗen waawi moƴƴinde ñaameteeji e tippude e ɗii ɗoo binndi adlam. Portooɓe ɓen no ɓuri tanƴinaade date ka lannata ɗon ndii ɗoo biiniiri manngu ko ɓe holli en. Haray enen ko moƴƴinɗen kon, ko on date ɗon ɓurata neeɓude e ɗi date mo portooɓe ɓen moƴƴini on, ɓe ɓuri tanƴinaade haray ko non woni. Haray en jarnii ɓe, weltanike ɓe, wakkiloɗen, janngen, jannen, fii en waawu gollude ka meɗen. Haray mi jonnitay konngol ngol Ceerno Muhammad Jan Abajada. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.